YIIRO YAARO YIIRO YAARO YIIRO YAARO YIIRO YAARO أعوذ بالله من الشيطان ولا حول ولا قوة أنكم ولي آن nena mbadda ولي آن nena wallam ونقول nena wallam ko mi tampulo nenam hoto paaɗa boɗo ɗomɗi walla ɓe ndiyam yara woyndu nana yaay yar sa pari ɓenna allo ceerno no mbaɗɗa aɗa selli mbeɗa selli kay mbeɗa selli mataw ko dande tan mawɗum yettirala jaam tan kay won haaju tan mo jogi noon mbimi yomi nodde mi namnoma أنا كبرت بافلغا أنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله wonko koydumi hanki jam gorko goto emin poodondira bebbe bingel keccele bebbe omo fooda mede fooda penade koydol ɗum ne hulbini kam no feewi makka gawri mi wadda hen ñebbe mi irtodira ɗum nenam to gonmi ɗo gol toon nenam ɗo de wiyete ko gurere lew gure rew diwan Mauritanie massa to ummiɗa nenam min Abidjan gummimi Abidjan kaso gummimi kaso la ilaha illallah komi dogɗo kaso ha
goro ande tampi jom suudal marmi la ilaha mi teyan ɗum nena mi teyan ɗum ko wonma warde jom suudu ma wona jikkam nena on hara paada mi andani nena ala andu kay ɓingelam waɗi ruttade to gummi to ala ko mbatta toon hankadi ala fof ko mbatta toon ana mi yettima Sénégal eyyi ɗo ko Sénégal alhamdulillah la ilaha illallah muhammadu rasulullah arto ay ɓandu ma ndu ne wuli ɓandu ndu ne wuli de eyyi Allah yo Allah faabo en Allah faabo en ha wara e ko mbir mi jiɗɗon wadde ko min mi wawa ɗum kadi assalamu aleykum wa aleykum salam seydi diallo ceerno mamoudou de nde mbaɗɗa mawɗum amma mi noddi ɗon mbaɗa e tampere ma seydi diallo no mbaɗɗa tampere wallahi ko mawɗum diallo ar seydi yettude allah ay ko mbaɗɗa ɗo ko min o foti ɗum wadde ko min foti ɓornade paɗanmi tawi ma ha galle maɗa saabu ko mbaɗɗa ko hunde mawno mbaɗɗa oɗo ɓiɗɗo mo gadduɗa ha juuɗam kono noon haajade ko haajanɗa ɗum ala fof ko mbawmi hen ala ko mbawɗa hen kono noon kanko yaadema kam ittata enen hankkadi en gandodiri e tene kadi poɗɗen ko jotodirde en jotodiri heddoto noon ko koyɗe en juutani jahanmi ko jamma gartanmi ko jamma dawalam ko jamma gartulam ko jamma kono noon yaademi jamma nde artidemi jamma nde inchallahu ittata jotodirat hakkude meɗen so allahu lamɗo de bisimilla ma Holi an. Koma. Mani maɓe? wona yi kam boɗomi alhamdulillahi rabbil alamin jettan allah han feewi allah waɗi ko noon waɗi tan ko ɓuuri ko e ɗum waɗi mi yittan cuule ngel yeehi kono enen ɗo mbattodiren haqqillaji jaggodiren ha no feewi tinnodiren ɗum tan mo won wasiyami hen te ceerno mamoudou ɓooyan koɗen boom won sugu debbo gonne leegal amen innirimi ɓiɗɗo alhamdulillah rabbil alamin waɗi jettan allah ha no feewi oɗo innoɓe debbo innirɗo mo ɓiɗɗo mami ɓorno paɗam ɗe mi yaha hami yettomo mi sammodira e makko mi yiya ɓinguel nguel saabu woni saɗele ɗe tan min seeɗa dawanmi ko jamma gartanmi ko jamma ko ɗum tan saɗimi ko ɓuuri hewde ko ma yimɓeɓe goppanami gantu kono inchallahu taala mami yaha hami yettomo mi yiyamo an kay waɗi fodde ma ko ponnoɗa wadde ko an waɗi hedde ko min koko mbaɗanmi ko te inchallah so waɗi ɗum ma ɓeyde jokkude enɗam ɓeyde enɗam tiiɗi ɓeyden tinnude inchallah mami waɗ ɗum seydi diallo mi yiɗa haala kewka Bismillah ma. merci a jarama à 20 heures tawam hôtel ma andu holko tahi mi noddanima
Diom kam anen ɗiɗo ɗoyli yahtini ko ngoni Diom umu saɗa juula amono finnine isom finninani hono mbaɗan umu saɗa juula Diom bilahi yafaaki wonat finita Diom wonde won Nen, Ouais. ça va? Ça va les gars. Allez, bien. Merci. Argay. Le soxluma. Que? Marque Dia? Diom bon mon fils. Jodo. Aloti. Loti kay. Ay mon fils waay. Mi yima de. Men, ça va là, tu dis quoi? Non, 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 non. Tu dis quoi dans le temps? Ah. Non, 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 mi accata. Mi accata. Par ce que a woni gorko hankkandi il faut kalden hen. Te ala so na min. Anani? Mon fils. Poular wi. Gadiɗo may suudu wima reno jaalal. Ay addude ɗum e hoore mum law addanta worɓe ne jaha enen jana e boombe addude ɗum e hoore mum law addata naata e otoji ne takko rewɓe sabu a seerede sago mon fils wona ɗum taki wiya ngorako Nen min hewone koydol tan. e warse min gon somiɗa waajo ma heɗotomi non ko kersata min je suis ta mère non attention oto yijjitmi lodnoma laɓɓinma a wawa wadde ɗo komi andade tinno e hoorema par ce que min ko jimi ko waɗi kam goƴa de ittu ɗum e hakkille ma ha laaɓa cer sinon a dañat probléme psychologique est ce que a nani kalamam ko Nen, mi nani im quoi. Untanon ma eyi wonta wattu. So juri arde bom jaggal. Jules garal ma no haawim no feewi no garduɗa ni ha tengte no garduɗa galle betti kam mi soynanokim ɗo kedi a ari ha jottiɗa a noddanim téléphone aɗa faam guil jaaɗa en jiiɓi hooram nde no feewi Jules hon mbaɗɗa ha natɗa ɗo Bon bref somi wi waɗa haalanma to ndomi ɗo ha jettimi ɗo mbalten pour mbaɗen avancé mi tampi toro e lawol ngol prison ene muusi surtout prison Abidjan mi tampin toon trop mais ko dañmi e lawol ngol ɓuri musde prison mbaɗa fonno lelade 43 ans mais Allah waɗi sutura ha min lelima 23 ans mais bon pour mbaɗen avancé joni haalnam caggalam walla ko heewe caggalam Diom lewru dari lewlewal 13 ha jommi yoɓaka tar mi yomniko e noon tigi ko ndesnunɗam ko hen gueɗel fof mbeɗen rewno ɗum no hanirat ni guile jawdi mo goppunoɗa ɗo fof machallah ɗum kam min jewtide hen mom holluma kadi ha jiina yitama kono noon ɓi mbeɗa reen ɗum no hanirat ni
kedi paama ɓi watti dañde surgaaɓe a dañi mbomir mawndi mbeɗen a sikkan ɗum oɗo sahaa jooni ɓi mawnide mbiyam min o tolnim ɗon kono noon tanik ina jogii ɗum joggal pewngal machallah tanik ina jogii joggal pewngal kedi mi accanim mbeɗa watmo surveillé haa no haanirat ni hayso woni ne en jiɗa taaniraaɗo anda mbeɗa suuɗo mbeɗa reenam inchallah kadi mbeɗa jokkondira makko joni holno mbatta hamiyam ala caɗeele fatmi noddam joni Allô? Allô, Rougui? Allô, oui. Ma chérie, mi yewnim? Oui, ça va bien. Aɗa selli? Jam tan kay. Mbeɗa yiɗno yiidem? Ah, Aha. d'accord. Aɗan galle? E mbiɗen galle. Aɗa no mbatten? Aha. En kawrat e damal galle mon. D'accord. Mbeɗen e laawol. Mi Ok. addanma kadi surprise belle. Joni no mbatten? ɗum o ñaani Va bien. Selli. Wani mbaɗɗa? Ayde. Andi yumtade. Merci beaucoup. Mi fuɗɗima hirde. Ah. Ah, machallah, mais comme kulluɗe. Mbarko mbinmam kadi acci hen hakkille. Bien sûr. Ah, machallah, acci hen hakkille anani. D'accord. Hakkilam fof nene ma anani. D'accord. Ya baɗɗo précoce de to sukaɓe worɓe joni cirani de. C'est vrai. Mais mi yewnim noon no fewi. Ah, ɗum ma yew. Aɗen no mbatten ɗeɗo balle mam artuɗo inchallah. D'accord. Machallah. Ok. Au revoir ma chérie. Ok, merci Après, beaucoup. bandira. Et ok, merci. Inchallah. Merci beaucoup. Bye. YIIRO YAARO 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 YIIRO YAARO